Arino fa keɓen radio, Kambari le radio Mali e radio ŋaaji goɗɗi fulfulde haaltaake. Laamɗo walli en fa radio Tabital tabiti. Haala Pinal TV, haala TV, télévision fulfulde na télévision ballowo pulaaku. Allah yarro e Sori Ibrahima Silla. Wala fuu no o waɗay. Yalla télé ana jooɗo. Gasaani. Tabital Pulaaku International. Ɓe noddi men fa Bruxelles, Europe. Mobbo Hamma ana ɗo e seede. Men kawriti to ɓe mbi ngare pulaaku aduna fuu kawrite le ɗen keɓa télé. Kaalo ɗemngal me, jottinoowa tawal ngawa meɗen. Yalla eɗen jottina ɗum, eɗen tabitina ɗum. Ɗum du fuɗɗaama. En itti jawdi e ngatti heen. Mais o njiino ɗum sakitiri. Ɗum du natti. Allah waɗi jama o immiima. Koye pulaaku immiima. Yimɓe njiɓɓe e leñol ngol, e ñaaƴanɓe leñol ngol immiima. Aya, faa hannde ka Pinal Télé, anni dari e koyɗe muɗum. Ɓinngel keccel bati, e ngel fuɗɗi yaade. Ka anndo huunde wootere. So en njiɗi Pinal TV tabita no njiɗɗen, honni pulaaku o tabitiri hannde e Tabital Pulaaku ni. Kana ngaɗen jawdi. Télé yaata caggal jawdi. Aya ko njiimmi e pulaaku, ko anndumi e pulaaku, accanoo kan hakke ɗum wonaa ñiŋude. Mi ñiŋa hoora middu. Se haalaama fuu yimɓe kella, ngoonga, miɗen njiɗi min ngaɗan. Ka se wi'a ngadde fuu, on fuu turtoyaade. No wori e pulaaku. En puɗɗira uuruɓe meɗen ɓe. Hannde, no pulaaku o worrini. Se e naati ley pulaaku ley gelle men. Se wi'a joom sewa fuu wadda fey ga'el, ngaari ɗiɗiiri. Hokka, faa kawrinen, mi seenni Allah en keɓa ko ɓuri milliard. Télé o darata fey se laamu o wallay. O darata ngaɗen ko njiɗɗe, pati o teete. Sabi se ni jokki, joom en jawdi ɓamtan télé o e juuɗe meɗen. Keewɓe action fuu, kañum en jogii haala. Ɗum ka président men ana ɗo omo anndani, directeur ana ɗo omo anndani. Ɓurɗo waɗde heen jawdi fuu, se en kakkilay fuu ɓamtan e juuɗe men. Pati acce ɓiɗɗo mo ndimɗen o.